e kala ɗo ko mi faamani sabu yero meeɗi wonde Côte d'Ivoire caggal yero meeɗi wonde Côte d'Ivoire jombani ɗum laaɓa hoto yero woni yero arga yero ko jam arga wonko mi yiiɗa haalde sababu mi yiiɗa Boubel tikka no feewi mi fiyatmo e wuro ngo mi fiyatmo e wuro ngo o meldi o yero sees wonni nokku ndeƴƴa yero an gorko e won gorko yero gorko e won gorko ɗen ko tagi gorko e won gorko an yero an gadde a wawa jogade rewɓe ɗin yero an holno kalniranta wona ko kalanɗa fof jaaha kalna debbo ma ko nanɗa fof ren jaaha kalna debbo ma wona noon debbo jogorte debbo ko mbiɗa ɗum fof ɗo duuɓi million ɗum jaggal ha an kay yero soɓe kalnima ɗum saka noon dondoɗa Boubel mbiyaɗa nawa ɗum galle Mahammed Ndiaye aɗa haɓoye pour tan wima ni jaran ɗum fof jinmi ko wona seede Boubel wonta seede ma Boubel so woni seede ma moƴƴata e ma wona ko kaldeɗa fof gara kalna joom suudu ma yo ko cuuɗɗa ɗum seeɗa nden andata ka jambar seeɗa kadi yero an yero Boubel an kay kam e Boubel haydara lombotako ɗon cikkuɗo caggal kay wayini ha wayini Mahammed mi wima mami yaha toon an a fotano yaade toon Boubel woppu ɗum nder hoto haalanta ɗum haalluji baɗi ni ene adda cooɓe leegal ngal kadi wuro ngo tempe mon yero hoto haaltat ɗum ko mbanmi mbaɗɗa koko mbaɗɗa ko sa nani hunde haalni debbo ma joni naafi hen a wawa ruttade caggal kay ko an nanni ɗum a ruttata hankkadi ko aller jusqu'à bout tan yero woppu ɗum moƴƴane ma o wona moƴƴo Mouhamed o ɗo mi haalanma noon Mahammed mo mbiyata o suka wuro ngo fof andirimo ko gonga wuro ngo fof nana mantamo e neɗɗagal makko e jambaragal makko e cuusal makko te wona peno kala ko haali tawat koko woodi Allah andi noon ko maako mberne woodi walla woodani so woodani tan tawat wona kanko haali o kala mo kalɗa haala mo mbiyanma ko gongiyanke de a dañata gonga e dow makko de ɗum woni funtere mon par ce que omo lemsini yeeso tan yeeso no faaɗi e le fawru tan yeeso makko no faaɗi e ley fawru tan omo yurmikino somo haalata mbiyon ko haalata koko gonga wona yurmikino omo wawi yurmikinade taw ko cemtowo nice ay an yero a famde yero famani kaw yero joni jamanu o nerno wona cemtowo après rutto sa yimo cikata ko gongiyan yero wallahi a faama pour o fenata andu o fenata de neɗɗo mum fenata noon sa wi a takka ɗum fenade a loggat hoore ma kala garɗo koye makko wonda min kalɗum Boubel mi yiiɗa Boubel nana ɗum janggo wiya min komi fuɗɗiɗo jam faademo min mi yiiɗa jam faade Boubel miɗa yiiɗa dañde guel mi yiiɗa dañde haydara Boubel no yoni kam mboɗo yoni Boubel goto kala no yoni goɗɗo o donc noon so wi kam debbo goto nana yiilo ma mi anda debbo to woni mi anda debbo to iwri mami noddu debbam mi wiyamo aha aɓene ƴeewa rindindemi e debbo goɗɗo yero debbo wona ɓe mbi ko Côte d'Ivoire ummi a wonino ronde holya an min o a wonano Côte d'Ivoire walla o ndeɗɗa hitande ɗanniɗa ɗo wona Côte d'Ivoire gangɗa dahar jano min nelduma passe gartuɗa a yijjiri dahar jano jaaɗo ɗanni ha nelda passe wonko waɗi ronde dahar sa jano loggima kam ha kadi nelde passe garta mbimi dahar jano min meeɗa yaade Côte d'Ivoire malla hunde kam aduna kam juutiri tan ko ha hunde la dog dow huɓere noon juutta yaɗ fo tellotta gasi ɗum tan mbiyannoma saɗa wawi kala ko kalduɗa mofta e ɓernde ma mbasa haalande debbo ma kono ko mbiyeɗa tol fof gara gaddana Boubel mbiyeɗa tol fof gara gabbana Boubel no ko ɓorni paɗi mum tan ne yani sowri leggal yaram tan ha holde ganda ɗum de mi gasi ni ko falannomi gasi a jaram saɗa wawi tan muña saɗa wawi muña sa wawa tan ƴeewa no mbaɗɗa mi tampi han kadi goppa takkude ɓiɓɓe janabɓe penali wona noon
Allo? Tati? Nawai? Sally? Nagaton? Me boy, an odo mi yero? Mi yimude me min gila kalanda hamdum min waɗi ɗum dute quoi. Mi yimu mi namdi mom. So tawi wonmo andi debbo mi anda so tawi ko debbo mo ko mi anda ko hollum mais an wona mi sikkande par ce que kanko kam no jiiɗum ni et puis no attaquiri ni an kam ɓe cellani no fewi mi anda saɗa andi kanko e debbo makko fof koɓe hangaɓe fami mo mbiɗo e piyame mbiɗo eɓe ñamami par ce que ren ko comme namdiɗo tan mbi min komi jiɗɗo resnudemo en ndi ren koɓe hangaɓe quoi ay min noon debbo tampini kam tampi ñande fof ñande ma o noddan mi ara o nodda walla kanko ara e ma tellement fatigué wallahi en tout cas de mi sikkande so tawi ko debbo makko de par ce que ɓe oɗo yero mo jiimi pour o resa ni jogo debbo ni Côte d'Ivoire ni non kanko debbo makko gonɗo rek mi sikke ko ñawɗo mental ni ko ñawɗo kamɓe ɗiɗi hay debbo makko de mi jogiiɗo debbo hay on kadi ko kangaɗo hono makko a faami donc est ce que wona yero goɗɗo wadde hormiya debbo mi haalnamo holko woni on holko mbiɗa kam aussi no yero wayi e ɗumantin o wawa famde ɗum voilà c'est ça ok waɗi ɗum mais min kam o tampini kam trop oui no wawi taw yero goɗɗo rek graw mami haalanmo no kaaliranɗa kam ni mi explique mo comme no expliquirɗa kam ni aussi voilà ok nice c'est bon ewa heño garta nak boy an kam ka jiɗɗo hodde toon samedi acca all right brother big up jarama Non, viens. Non. Venez, je vous attends ici. Il n'y a rien ici aussi. Il n'y a rien. J'étais en train de reposer un peu. Ah ouais, c'est ça. Ah. Tu ne voulais pas rentrer? J'ai un peu pressé. Ah, d'accord. Ah ouais. Ça va? Ça va, Assimi? Comment tu vas? Vous allez bien? Ça va bien. Et les activités? Ah. Ça marche? Et le boulot? Ça va. Ça marche? Oui, ça est terminé maintenant. Ça va. J'espère que d'abord tu comprends le plat. Je comprends si tu parles, mais je ne peux pas te répondre. Ok, voilà. Donc, c'est là mon dit comme. O noddi kam o halni kam o wi yero mbiteɗo yero no toon yero on hakkille makko moƴƴande par ce que ɗum addi toon hay probléme nde o hawri e yero e bedda o halni yero o wimbo woodi debbo goto ɗaɓiroɗo ma o wi ko a joom galle makko yero sakima pake o wi o andama o meeɗa resde debbo Côte d'Ivoire donc est ce que aɗa andi exactement yere mbo kaltani no on hakkille makko moƴƴande Assimi. Mon frère, je t'ai bien parlé. Ouais. Je t'ai bien dit 1000 fois. Le héros que vous dites il est là-bas dans votre village. Parce que depuis 6 mois, je suis là, je cherche village par village. Jusqu'à ce que je suis arrivé ici, j'ai fait 6 mois. Je veux le voir d'abord pour confirmer que c'est lui ou pas. Andi, ko hoɗum mi huli. Oya halni yero. O wimo debbo ne yiloma kanko woni joom galle maɗa. Kan woni an jooma suudu makko. Donc ɗum addi probléme est ce que somi ittima ɗo en jaadi ha wuro amen to ko probléme ɓeydani maade de. Donc min mi suusa ɗum samedi noon mi yahat o samedi ngaro ɗo mbiɗa foti hodde samedi mais nan ittudema ɗo jaaden toon on yero mbo wi kam on sellani de. Mon frère, si c'est Yero qui est là-bas ou c'est pas lui, s'il est marié là-bas, je m'en fous. L'essentiel que si je le vois, si c'est lui, je sais que c'est lui. Si c'est pas lui aussi, je sais que c'est pas lui. Mais avec les femmes qui sont mariées ou pas mariées, moi, c'est pas mon problème. Si tu vas me dire seulement le jour que tu vas m'amener là-bas, n'est-ce pas, tu as dit samedi, mais le samedi là, je ne sais pas si c'est matin ou soir, tu me donnes l'heure que tu vas partir. On va partir ensemble, il n'y aura pas de problème. Assimi. T'as pas confiance?
j'ai plein de confiance mais ko nabde ma toon tawa toon yero e joom galle e joom suudu makko. Tu sais maintenant ce qu'on va faire. Ah. Tu n'as pas confiance à tout ce que j'ai dit. Ah. Dis à ton ami de prendre la photo de lui pour m'envoyer. Et si tu veux aussi, tu prends photo pour lui montrer. Ah ouais, c'est solution en tout cas. N'est-ce pas, tu peux faire ça? Ah ouais, donc moom ko solution. Il faut dire à ton ami de faire ça. Somo foti on yero on uldam mi hollama. Yewasi ko on. N'est-ce pas, tu as mon numéro, non? Ah ouais? C'est tout. Tu vas prendre la photo et tu m'envoies. Y a pas de problème. Bilagam nder tan ha holto ha buube yero horwon Yaro dawi. yero dawi holto galle saden walla kadi galle hande o dawani galle saɗa en ha ɗo dawi galle Moussa Diallo en Moussa Diallo holo Moussa Diallo sehil makko Eh. ɗo Amérique o eh ena maha joni noon bâtiment muɗum hande kuulete ene waɗi ñalandu ko toon o yeehi wottoyade tan yero ñallande tan wottuyade galle saden galle Moussa Diallo yero kam ƴewata ko yimɓeɓe gone dow mum ko wona e dow ɗum ɗon o ƴewani de kadi ko balɗi gone dow mum wone dow mum ɓuuɓil yero mbimi ɗum ko yo hum bamɗi ɗi gila ɓoccitade ken liggortoɓe ɗum puccu ngu yo yarno joni yero finat tan taw kaw yero wonirani ɗo pour je nanna yarna baali e bamɗi e pucci Eh, ɗum addanimo ɗo eh, ɗum addanimo ɗo o wona gorko yo so woni gorko noon o wonirani gorko pour baali e pucci e bamɗi eyyi gorko yarnata baale pucci o yarnani ko haɗi on yarnude konko tan woni ɗo gorko wiye tan gorko buuɓel nane baali nane pucci nane bamɗi ɗum min mbatta ɗum min mbatta ɗum noon an Eh. mbiɗa ka malal an ka ndekina an ɓuuri yero ɗakkitade an ka yerno wayni ko an waɗi ɗum noon o wonani e baali e pucci e bamɗi ƴeewe goɗɗo mo mbaɗɗon hen eyyi o wonata hen joni hol liggey yero ƴeewe ko tottuɗon mo ƴeewe liggey ko tottuɗon mo ƴeewon so wona gorko kala ko gorko wawi omo wawi ɗum hol liggey mo yero tottete kala ko ko gorko wona wawi omo wawi ɗum ko wona ɗum O wonta- fino kay dawa e galle jenen ɗe ne ñalloya ne ñaamoya so wiyama yo yarnu bamɗi yo yarnu min de mi yo yiɗa yarnu pucci min de mi yiɗa o ñalla ɗo kel subata tan ha hiira wiye gorko buuɓel nana jooɗe e galle ittata e ɓuuɓri wattata e nangue mi wattata ɗum joni so dawi o ñalli galle Sadio en walla galle Moussa Ɓuri. so arti ko adda ɓuuri Ko ɓuuri adda? hay so addani haydara omo yalta gorko so fini hay sa artirani haydara galle ma yaltu jaaha jiiloyɗa ɗum nanata ko gorko cikkuɗa dañal koye juuɗe Allah woni dañal ko ma yiile noon Tawi- Allah hay dariɓe nangue ɓe nan jogui probléme saka yer liliɗo yaro on jaw ko dañata ko tan yer ko dañ arsigue makko mo Allah fese tiine Hol makko arsike? ene adda e junggo ma addanno e junggo makko ƴeewa holar sike yo Allah addanno arsige makko e junggo makko ƴeewa pilo dawan ñamoya maaro jene ɗon keɓata ko jogui noon arsike ko keɓata ko noon ko keɓata ko wona koye tiine makko ko kemmi holɗum Tiine min ma. ko kemmi ko Allah tottimi ko warñedam min tottimi majjani min majjani ayan min majjani ayan joɗɗo tan e ndu suudu Eyyi. ay ndu suudu ɓoluɗo mi haalanma noon buubir koye tawi kejjata e jeganaw hoore gorko hoore debbo hoore ɓolum hejjani e jeganaw goto mon gummo e joni gorko ɓolo lelata koye jeeguenayi debbo ɓolo lelata koye Moƴƴi. jeeguenayi ko gorko e debbo lelɗota e mi jeeguenayi haalanma noon wona nani ko mbimami ko koye tati ɗe kejjata e jeganaw mbimi moƴƴi gorko e debbo lelɗota e jeeguenayi hay hoore e wotere ka ɗakkiriɗo saɗa haalde gonta koye haala ɗakkira min mi anda ko jiiɗa yero ha wawa wiide ɗum yo liggo daña ko wanma soutenir watta ɗum daña ko mi watta ɗum mi torkinta joom gallam Allahu dewgal ko Allah Akbar. waɗi dewgal ko sutura dewgal ko muñal eyyi dewgal ko sutura ko muñal wona ko gorkam waasi fo walla ko waɗi fo mi yalta mi haala an aɗa haalnami ko goggo yaati waɗa mi wiyanimo haalanta noon kam. he A aɗa andi ko haalanta jimmi kam. haalandem Eh. aɗa andi ko jimmi haalandem haalanta kam yeru liggaki ene sellini wi ken mbiɗa yiɗi ene jogui doole ene Mbiɗi jogui yiɗi. darde Mbiɗi wi yiɗi. ko ken mbiɗa yiɗi so nanggui pel
lakar won jangi pet wiɗi yiɗi joni kon ma wiɗi yo liggo cente hunu ho moɗo ni kite mon e yaro ana wona mala konko tan woni ɗo ɓiɗɗo aya gorko ana wona mala woni ɗo ɓiɗɗo gorko an ko ni jinnamaɓe nehirma debbo muñal ranɗa neɗɗo ne hange ni tawne andi ko waɗa taw andi ko liggoto e galle ana ligga yeru ligga aɗan nder yeru so fini ko daw mande hunde wayloto mande jamanu o waylortomo noon son goppi min wallahi an paɗannomi ga an panmi ɗo mbimami kala hen ko miijiɗa ne wawi wonde kala hen ko miijiɗa ene wawi wonde ko paɗirɗa kam ko woni yeto an hoto dabaji gonɗe galle ɗi goni baba ba babuji rimi baba ba ko bandiyagal wiyenno kam wonon mbimi ko yakkum tokkawo yara baba ba addi caɗele kañum addani hoore mum caɗele baba ba kañum addani hoore mum caɗele an kam baba ma ba ko agresseur baba ma ba mo baccellaɗe babba nongu mbaɗa hen ɓoggol kuma jaha lawol maɗum mbimi mboɗo yaranam omo yeeya bandiyagal mbimomi omo riddodiri e yam so mbi mboɗo naggamo pour humɗo omo riddodiri e yam min noon mi yalata mboɗo fotno dawde wona ko mbabba ndungu o wonno koye riddodiri e yam min wona min domdi ko kanko domdi min so mbi mboɗo rokkamo ndiyam wona min yarata ko baba ba yarata mbi mboɗo yaranam omo yeeya bandiya mbimomi yamma dom ko warma ya ladde nan ɗon ya lawol ma o yalti o rewri o damal tokos o yalti min hande ñande yanomi ko galle nen ayat kañum waɗno kulas o wari o hirsi ngaari goto e kadi peyuji tati Moussa Diallo hande wonno wodde kulas mbimi tare toon to no waɗno tew kirtano kadi waɗi maaro woɗew mbimi ɗo mi wari ñamde maaro woɗew par ce que galle ɗo ɓe defata maaro woɗew ɗo ɓe heewi defde tan ko maaro ranewo tal e le ko babira wertata ko waɗa waƴifi ko yero haalka yo gas jaami kulas Moussa Diallo Moussa Diallo holo Moussa Diallo sehlam gonɗo Amérique o sehlam ene kuula tan a woppi mbabba yeehi a woppi puccu tan paaɗa kuulas Moussa ko maaro woɗewo ñamanno tan maaro woɗewo tagan ma woppude jawdi ma an wona jawdam de jawdi ma ko jawdi ma kadi mbabba ndungu a daroro mbabba ndungu kadi sa wiyama ya nanggoye ɗum a andat a sirñinto a dogdat hen pour makkew hen ne wawi fettudema ni min noon dogdu ndu noon woni kon wawa kaw min wawa wonde ɗon mboɗo riddodiri e mbabba o nanat haala kanko domdi aɗa rokke min so taw ko min domduno mi dogata mi fara mi rokke ndiyam mi yara ɗum wona neɗɗo ko mbabba an kay an jero an e buubir kay an kay onon e mbabba ba pori rowiyam noon mi wiyata noon onon e mbabba ba pori rowiyam noon an e debbo ma e mbabba ba pori jero min wi noon mi wiyata noon sañi wiyata noon yero waylo sansu hande galle saada mi ñalloyi galle o janggo galle ɓe ɓaawo janggo hande kadi mbiyami kuulas Moussa Diallo Moussa gonɗo Amérique huɓere mum ne kuule a jogora hen sakkade a ala hen suudu so pari ko kañum jeeyi huɓere mum nannata hen ko suddi mum e ɓesgu mum an keɓaɗa jooɗde ɗum hol sas mum ɗum koye nangga mbabba ba kuma kutorɗa ɓuuri ɗum nga ɓuuri wadde importance e meɗen an yero mi anda mane mbayloɗɗa kadi gadduɗa buubel probléme yo probléme an buubel yero ko caɗele ɓole joko yermande e joom suudu mum yurmo ɗum ɓeranda dewɗal waɗa ko juru buubel yurmo ɗum ala mo yiɗi tan ko an kala ko mbiyeɗa ɗo caggal kala taw buubel haɓɓi ceɓel gudel muɗum sirñiño ne wayi tan no hay goto andani ko amour yero hay goto hoto wi ɗum dade kadi yero liggota ko haalantama kon ɓuuɓel mbaɗa anda ɓuuɓel min tan yiide mo ça va Assim Ça va bien. ça va
Ça va, alhamdulillah. Ça va. Ouais. Et le boulot? J'espère qu'à Paris, Si je jàng suis prêt. 9h qu'on porte Bayade, Inch'Allah. 9h demain. Ah ouais. 9h, tu veux dire demain? Inch'Allah. Moi, je suis prêt depuis longtemps. Ok, y a pas de problème. Donc, hunde wotere mi yiɗa tonje. Est-ce que a dañiɗo jippoɗa toon? Parce que mi watama ƴeftu tan. Jahen haaro mi nammaro galle ɓeya. Mi anda siko yero. Woni toon woni galle maɓɓe. Ama jaka sare nde no wayi. Ɓe mbiyat ko a gelam. Walla no woni ko sekki en. Walla ala goɗɗum hemma. Mi ittemaɗo mi nawma toon goɗɗum hemma wiye ko min. Donc ɗum woni mi susa ko ɗum woni ko doganmi. C'est ça. Ɗum ɗo mo mi susa ɗum. Wona haydara nak. Ah ouais. Si je comprends très bien. Mhm. Si toi et moi, on part ensemble là-bas, je ne peux pas être chez toi. Ah ouais. Ça, je suis d'accord. Ok. Pour être chez toi, je ne veux pas être chez toi. Mais la femme, là où je suis, à la maison, Actuellement. là où je suis actuellement depuis 6 mois, Ouais. elle m'a parlé de sa sœur qui est là-bas. Donc, on va aller ensemble. Tu vas la demander sa sœur, comment elle s'appelle. Parce que moi, j'ai oublié même le nom. On va partir là-bas, il va te dire sa sœur. Dès qu'on arrive au village, tu vas me déposer chez elle. Comme ça, tu vas être tranquille chez toi. Moi, je vais rester chez elle. Il n'y a pas de souci. Ok? Merci beaucoup. On va partir. Sagu. Salamu alaikum. Alhamdulillah, mashallah, mashallah. Eyyi min de mi wi no mboɗara kono gargol ngol sansat seeɗa addi ɗum aɗa andi guese maaro ɗe koko turata bale garmi ɗe joni noon guesa maaro kam ko lebbi tati tan joni kam ma ɗo e lebbi tati taw maaro soñama ha nattinama mi wawa arde eyyi ɗum kam ɓuuri jaggude ga somi yeehi tan mi woppi ɗo ɓe jogormi woppude ɗo ɓe mi yiɗa ni rewde e inɗe mabɓe o saaha hankadi tan ɗamini ɗum fof de hankadi yo fat saabu woppude ko ɗo maaro tan kam faara toon tan e ɗaminiɓe ɗum kam ɗeɓat hamnade seeɗa eyyi joni noon woppirdeɓe kadi kamɓe wonɓe ga ɓe guesa ba ɗum kadi ko ligganade kaw ɗum wayi kono perte ni ɗum noon ko jottat tan reena ha gasna inchallah kalna ɗum waji garɗo ɗon fof wiide tan mi suwa arde eyyi joni kam ko ardema nde tan ɓuuri wonde gonga goppa ɗon aasi an ngara muk aasi anda ga haydara famodiran e fuutankoɓe an ko an andi fuutankoɓe noɓe jarata noɓe gartirta e noɓe jiɗiri ko an tan arata sa ari goppa toon aasi kañum heddor toon eyyi ɗum ɓurata moƴƴude ɗum ɓuuri sirde de ɗum tan wodi saabu wonde ga tan ɗo e lebbi tati ɗum tan hakkude yero e buubel tan paale e guese tan kalan ɗum moƴƴani e mawɗo mi muusi moƴƴani e mawɗo moƴƴata ko so yeehi arti taw wonko tawta ɓuuri sirde ɗum ɓuuri moƴƴude de eyyi yettere Allah yettere gasi partan so woni janggo ni ne moƴƴi eyyi yo Allah new